Je ne connais pas le gars qui parle, mais il est hyper pertinent. Je suis de la même perception. Il s'appelle Moussa Mbalo. C'est un Mbalo, hein, monsieur Sori. Tu sais, les Mbalo sont valeureux, quoi. Ils sont vraiment yimɓe mawɓe woni mbal mbal ɓe ko laaɓɓe, a faamat. Et puis c'est un jeune mo ganduɗa han ko wiyatmi ko, il fait partie de la génération consciente ɓe ganduɗa kono ɓe ni min ɗaɓɓiranmi mino hawrentina ɓe, mi waɗa ɓe e dulayel. Parce que ɗi woodi han e jeunesse ɗi woodi fotaɓe waɗede protégé. Enen goodi ɗum he meɗen. Enen goodi noon ɓe ganduɗa ɓen kam ko fotaɓe waɗede waaye. Ana andi waaye ko Pulaar wiyata waaye ko. Sabuna, ɓe jillu he men tan kono ɓe tawaka e men. Ɓen toujours a yiyat ko foti nabde e leñol ngol ko, ko ɗum ɓe kallinta, ko ɗum ɓe pakkinta, ko ɗum ɓe mbatta getto wadde détruire, ɓe mbaɗa ɗum marginalisé walla ɓe mbaɗa ɗum, ɓe koyna ɗum en fait, ɓe koyna ɗum quoi. Gila he seerenɓe men, e autorité ji men, e artiste ji men, e jambareɓe men ɓe ganduɗa ko he cengɗe ɗe piw. Ɓe mbatta accepté neɗɗo no maɓɓe ni, surtout mbo men o, mbo Fula Dunga o. Ɓe mbatta mbo accepté kala ko jom waɗoyi ko saŋi, koko saŋani ɓe woɓɓe jiita. Ɓen ko fotaɓe waɗede waaye, sabu han ɗo wonɗo, ɗo jottiɗen ɗo, en jottima niveau mo ganduɗa, wonno ndiyam, wonnon he ndiyam maayo han, ɗam debbi. Si ndiyam debbi tan, ɗam ittondirat. Ha, si ɗam debbi, ɗam deeƴi tan, ɗam ittondirat. Si wona jiɗɗo ɗam jillindirde han. Ɗum noon si ɗam debbi, ɗam deeƴi han, ɓangen, pota ɗam jogi ɗam nafoore ɗam, ɗam ganduɗa ko ɗam cohluɗen he, e leñol he. Hande jeunesse o, enen poti lebdude. O mbo mbiyata nin ɗo o, no ɓeeni ɗi keewi, ha, no ɓeeni ɗi keewi. Yana gogo. O woodi woɓɓe han ɓe cuwita wuɗɗinde ko'e e débatji goɗɗi. Parce que ɗi débatji heewi waɗoɓe kam contacté to less. Ɓe ganduɗa mbiyama vraiment mi falte nattude. Kono wela lebde, Fuladu wela daranade, Fuladu wela waɗande ni. Mi wiya ɓe effectivement wela daranade. Mais nak, si wona enen dari han, goɗɗo iwta to ladde to ara darano en. Si wona enen kaɓi han, goɗɗo arta to ladde to, iwta to ladde to ara haɓano en. Kala mbiɗo ɗo ko haɓanto en nin, no en gandu ko ɗayna en nin, ko hoore mum haɓanto nin. Kala mbiɗo ɗo han ko waɗa enen défendre, ko funta en nin, ko hoore mum watta nin défendre. C'est-à-dire koko Pulaar wiyata ko, ko wiñi waña ha waña heƴa. Kala ngaroyɗo taroyiɗo he Fuladu, ko wiñi waña ha waña heƴa. Ɗum noon enen ko enen jaawi ko keññorten goɗɗo, ko puuseten, ko dirten, ɗalden jom mbiyen, "Ah, ala problème." Walla jiya goɗɗo ɗi haɓano leñol ngol daroɗa to mbiya, "Ah, o ko heɓor, o ko jogi temps, o ko ala ko waɗi, o ko jokkani soobe." Parce que ko ɗum addi o débat he politique he, on parlait de la politique, mais, he sengo maire ji meɗen he. Han hoko addi maire ji ganduɗa ɗi mbaɗani compétent goni maire to men? Ko ɓe jahanno réunion ji politique. Kala jahannoɗo réunion politique to meɗen, ɗi nanga ɗumani, ɗi nangano neɗɗo mbo aɗa yiɗa soobe, neɗɗo puyɗo. Si réunion waɗino politique, nodiri han ko ɓe mbiyeteno jahe. Ko ɓen mbiyeteno no jaa politique, jaa réunion ji politique ɗi. Joni noon ko o acte 3 de décentralisation yoni ko, yetti ko, e ko ɓen mbaɗi, ɓen mbaɗa nommé des maires, parce que ko Jolfo o wiyata ko mon fils mo lo taha falu. Ɓen ko mo le, manam mo ñoom ñoo fa sosoon quoi. Alors, joni noon, wiya ko deftere nayere nde jangirte deftere heyre nde. An, ano weeli lebdude, a nanat ko mi haalani ko quoi. Donc, on a besoin des débats. On a besoin de débattre. Kala mbi oyoɗo han wonano en leb. Wonano en leb, no andu ko he waroɓe en he tawa. Kala mbiyo yo ɗo han wonano en leb he débatji he. Ɗi kala ko wona he actualité wonano en leb no en gon neutre. On ko he warooɓe leñol he ɓe tawa. On ko potaaɗo waɗeede filtré. Il faut leɓen. Parlons. On a trop de choses à dire, quoi. On a trop de choses à dire, mon frère. Ah ouais, je te le dis, hein, on a trop de choses à dire. Kala poɗɗo lebde han ko enen woni numéro 1, fotɓe lebde. Il est le moment. Il est temps, c'est le moment ou jamais. Leyɗeele ɗe gonɗen ɗe, surtout Sénégal, kala mbo leɓata, kala ɓe ngala leɓanooɓe, on mbatte supprimé, on mbatte effacé, mbaɗe on éliminé, keɗon ɓaawo. Leɓen. Chacun a son mot à dire. Ko he leydi he tawaɗen. Actualité si ari ha leɓen hen, wonano en mbaɗ neutre, mbaɗen croiser les bras, wonen des spectateurs. C'est fini ça. C'est fini. Enen keewi teb, teb, teb no ɓeeni, je te jure, hein. On a plein, plein de jeunes vraiment conscients, ambitieux. Mais ko culture communication o manque en. On n'a pas cette culture-là. Parce que en mbiya ko l'éducation, ko needi ndi et tout. Mais ko Ceerno Amadou meɗen radiyallahu anhu wiyatno ko, naɗɗi ɗi naaɗi, a waɓɓete tan. Han noon ko ƴukkiɗi, seeɓa ñoy batten. Donc kala mbiɗo waɓɓoto ɗon, kañ andi ko hawrata ko. Peace, love and having fun, bro. See you later. Ko ma lebden. Yeah, man. It's time. It's time to be wake up. Right? Peace.